Jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande en garti oɗo ñalawma aljuma hawri ko nogas ɗiɗi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar. Oɗo ñalawma kadi hawri ko 12 lewru korka. Guiɗoɗen habaruji men ko toon to États-Unis hono kamɓe yimɓe Sénat ene wayno ɓe kawrani ñalawma he pour wawde vodde oɗo facture gummiɗo toon to suudu représentant ji. Oɗon facture noon wanno ko kalis ko fati no budget mo gouvernement fédéral foti hutorade beele ne wawasa uddude baafe muɗum. Ɗum noon tawde ɓe kawɓe wonno délai mabɓe ko minuit wayno oɗo saha joni ɓe nanodirani kanko noon omo jeeya e ardiɓe républicain ji toon to Sénat hono biyeteɗo Dantoun o ene wayno oɗo saha o feeli ko démocrate en wiide wonde ko calima kala ko ummi toon to républicain ji. Ɗum noon démocrate en holko cali hen cali ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe républicain ji toon to suudu représentant ji hay sinde ko démocrate en balliɓe ha oɗo facture vota ene wayno won gueɗe ɗe mbaɗi hen ɓe gaɗi hen ɗeɗen gueɗe ko gueɗe hawnaki ma tampin candidat ji démocrate wonɓe état ji ɗeɗon gueɗe mbaɗaɗo kamɓe démocrate en wonɓe toon Sénat e gardugol makko kanko Chuck Schumer ɓe calli wonde kala ko fate e ɗeɗon gueɗe. Ɗum noon ko wawi wonde fof ene wayno koɓe nanodirani hande ko fate en oɗo facture. Ɗum noon ɓe mbi wonde ko mesure aji gonɗi hen ko mesure aji biyeteɗi ɓe mbiyata ɗum ko Lake and Really Act. Ɗum noon ko suka debbo baranoɗo toon to Georgia taw waɗi ɗum ko espagnol goto biyeteɗo Ibarra. Ɗum noon ene wayno ko oɗon facture walla oɗon koɓe mbaɗi hen ko fati oɗon acte ɓe mbi wonde ko d' abord eɓe kamɓe ko républicain ji démocrate en jaaɓa wonde ko ɓe komɓe jenni hono président Joe Biden e nder politique makko mo waɗata toon ko fate frontiére uji. Ɗum noon ko wiide wonde ko nangude neɗɗo après caggal mo oppa ɗum kadi natne e leydi ndi wiide wonde ko kala yimɓe nangaɓe walla yimɓe aroɓe oɗo saha joni yo kedde toon to wiyete Mexico. Deuxiémement kadi wi wonde ko yamirde yimɓe joom dadiɓe taw ko liggoroɓe gouvernement fédéral liggoroɓe immigration yo mbawa nangude kala mo ganduɗa ene nanga en taw ko surtout mo wala kayitaji en tawa ene wujji walla ene waɗi gueɗe ko fate ɗumde walla gueɗe ko fate en batuɗe ɗiɗon crime aji. E kadi ene wayno ko oɗon acte kadi ɓe mbi wonde ko procureur uji état ji bawɗi wonde fof ene mbawi portude plainte hono kanko gardiɗo homeland sécurité ɗum noon ko service immigration pour kala ko gueɗe ɗe ganduɗa ko waɗi ko yamiri ko fate rokkude yimɓe parole walla ko fate wemnude yimɓe nangueteɓe. Ɗum noon ko condition aji no joomumen nanguirte surtout en taw ngala kayitaji e surtout kadi taw ɗum ɗon kadi ne wawi lebtude hono yimɓe citoyen ji gonɗe e won état ji. Ɗum noon ne wayno ko bilo no wirani ko kamɓe républicain ɓe guinniri ɗum ko suka debbo barano toon to Georgia o biyeteɗo Lake and Really. Ɗum noon mbi wonde ko oɗo saaha joni wayno ko kanko barɗomo hono biyeteɗo Jose Ibarra kañum hoore mum haadema ko watta mum kañum hoore mum meeɗi nanguede to toon to police nanguira ko won gueɗe ɗe o wujjuno toon walla won gueɗe ɗe wonno rabori. ɗum ɗo fof fonno sokede fonno kadi wasde oppede o yaha haw wona finalement woppa o continue o yaha haw fotte oɗo suka debbo wari ɗum. Ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe démocrate en toon to Sénat ene wayno koɓe callima oɗo facture. Ɗum noon kadi ɓe mbi wonde ko soɓe jaaɓi oɗo facture surtout ko waɗa hen ko fate oɗo acte ɗum noon kadi hawnaki koko jogori lebtude won candidat ji démocrate ene wona leyɗele won état ji won taw état ji ɗi ko ɓuuri hen hewde kewendi muɗum ko républicain ji. Ko wawi wonde fof ene wayno ko sibabu nde wasdeɓe nanodirde hande jamma gouvernement fédéral ene wayno koko uddata dame muɗum woni département ji. Ɗum noon holko jogori uddude donc so gouvernement ene wayno uddi baafe muɗum kene wona million neɗɗo taw ko liggoroɓe e gouvernement fédéral surtout ene militaire uji personnel mumen ɓeɗo foof ma keeb caɗele sibabu nde keɓata chekuji mumen. E donc ene wawi wonde kene wona 60% e yimɓe liggoroɓe taw koye civil en kañumen koye men ma jokko caɗele ko fati hebde kalisaji. Ko wawi wonde fof ene mbi wonde kene ɗamina ken wona 625 ujunere neɗɗo taw ko liggoroɗo kañum fof taw ko ɓuuri hen hewde liggoro koye ministére défense mbiye woto ndaw en ɗamina kadi ken wona 125 ujunere neɗɗo
taw ko yimɓe kadi ko civil en liggotoɓe taw ko gouvernement fédéral ɓen no surtout jeeya koye département homeland sécurité ɗum noon ko immigration e défense ɓeɗon koye men no mbawi wiyede kañum hoore mum yo continue liggade kono ene wayno joɓetake illade gouvernement udditi ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa ko caɗele mawɗe ko wawi wonde foof tugnade kadi ko yalti joni joni hono kamɓe sénat ene wayno ɓe nanodiri ko fati oɗo facture ɗum noon ko caggal nde kanko cak chumo o haali o wi wonde ko guila nde ɗum ɗo waɗande guila aljuma ñalawma o wi wonde ko mo continue wawde ñagade pour beele kamɓe fof ɓe nanodira ko wawno wonde fof ene wayno ko amendement walla acte mo mbiyanno hen taw ko oɗon acte innira ko kanko biyeteɗo leyken relais ene wayno oɗon acte jogorani wonde facture goto seeɗo ko wawi wonde fof ene wayno kanko cak chumo oɗo saha joni o wi ko yimɓe hewɓe ene jiiɗi yaade kadi il faut ko vote ko yaaj ali hen o wi wonde surtout ko wayno sénatrice Susan Collins on ko jeeyaɗo to wiyete main kañum hoore mum meeɗani wasde vodde tawede woto guila hitande 1997 ene foti yaade ko yaaci sibabude yumum ko cankiɗo donc ene wayno ko ɗo e jamma he mabɓe kamɓe sénat mabɓe mbaw ruttade ɓe vote ɗum noon ko il faut ko soɓe dañi 60% yimɓe voti tan hawnaki maɓe dañi wonde ko oɗo facture o passe ɗum noon siftini ɗon tan ko sénat to banggue sénat to ko kamɓe démocrate ɓe jogui ko 51 républicain jogui ko 49 ɗum noon ko wawi wonde fof so haysinde ko démocrate goto yalte mabɓe salima wodde tawi mbawi hutorade hono Kamala Harris pour wawa walludeɓe ɓe passe bill bawɗo wonde foof donc hande toon to Washington e no kanko Marjorie Taylor ɗum noon ko républicain jeeyaɗo toon to Georgia ene wayno hanke o ƴefti peeje hono kanko Marjorie Taylor o wi wonde ko oɗo saha joni ma waɗ feere foof beele o ummina kadi républicain ji beele ɓe guitta hono kanko Mike Johnson ɗum noon no wiiri ni ko sibabude Mike Johnson jaaɓi wallude démocrate en e surtout kadi jaaɓi wadde keɗe ɗe ganduɗa ene kamɓe républicain ji ɓe jiiɗa pour facture moɓe voti toon to sud représentant ji donc toon to sud représentant ji kamɓe républicain ji ene wayno e gardugol makko kanko Mike Johnson ɓe dañi kene wona 165 démocrate walliɓe kamɓe républicain ji yante kamɓe républicain ji ɓe gonno tan ko 100 neɗɗo goto ɗum waɗi facture o vota toon ɗum noon ko ɗum waɗi kanko Marjorie Taylor o wi wonde ko omo umin peeje oɗo saha joni pour hono Mike Johnson pour ittude ɗum ardade toon to sud représentant ji siftinde on tan ko ɗeɗon peeje kadi mbaɗanoma ko ɗum waɗi Kevin McCarthy ittuno dumunnaji ɓennu ɗi henna pour ardade sud représentant ji ɗum ɗon noon kadi e tunnede haralleɓe ko kalata ma hollu kadi oɗo saha joni hono caɗele kamɓe républicain ɓe jogui ko fate ardade toon to sud représentant ji ha hande kadi toon to Washington e tunnade ko yalte ñalawma e hono kanko George Santos ɗum noon ko neɗɗo jeeyaɗo toon to New York kadi guittunoɗo e jeeyede e suudu représentant ji ko sakkiri ko sibabunde won gueɗe kewɗe ɗe haali ko fate campagne muɗum nde yiiɗi wonde représentant toon to New York gueɗe ɗe taw ko camti gonno ɗum noon ene wayno ko guittunoɗo oɗo saha joni o wi kanko hoore makko ma o yalto e parti républicain kadi ma won candidat pour wonde ko mbiyata indépendant ɗum noon kadi ko hunde nde wawata wallude kamɓe républicain ji wonɓe toon to sud représentant ji habaruji men international guiɗoɗen ko toon to Moscou yanande bonde waɗino toon to nokku goto gonɗo sara Moscou ɗum noon ko ñande aljuma hande caggal nde yiya yimɓe enen jani e nokku ɗum ganduɗa henne ko fijirde wonno toon koni hiise oɗo saha joni kene ɓuuri 60 neɗɗo warama hen kadi kene hiise kene wona 154 neɗɗo oɗo saha joni ko yimɓe gañiɓe gañande bonɗe nenen hôpital uji ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kanko président Vladimir Putin juste balɗe ɗiɗi caggal nde o déclari wonde ko o heeɓi o gañima woteji bannude toon to Russie ene wiye 87% ko kanko gañi ɗum ɗum noon kadi ene wayno ko haralay journaliste no kalir ko ɓurno haalde e fate discours makko e surtout henne ko fate oɗo dumunu fof ko fate politique makko o haalata surtout ko haareji gondi caggal Russie ɗum noon ene wayno kala ko woni sécurité nder leydi ndi nguɗon janggo noon taw oɗo saha joni wi wonde responsable mum ko ISIS noon ko yimɓe waɗboniyankoɓe wonɓe oto banggue toon to Moyen-Orient ɓe mbi wonde ɗum ɗo fof noon ko hunde bande surprise kanko Vladimir Putin laamu makko kadi ko hunde nde waɗani ma won duuɓi kewɗi toon to Russie ko wawi wonde fof ɓen continue wadde enquête o eɓe jogui vidéo ji yimɓe yanɓe toon ɓe
won hen mayɓe kono noon en oɗo sadio ɓen kontidi yilade holko woni ɗum ɗon holno ardi ha bonande wande ni yani toon to Moscou. Habruji men international toon to Palestine hono kanko Anthony Blinken en wayno ummima toon to Jérusalem, ummima toon to Israel hande ñalawma. ɗum noon nde ummotoon nden ko haalde journaliste e nder avion makko wi wonde ko Israel peeje ɗe jogui pour yande toon walla nadde toon to Rafa ɗum ko peeje ɗe moƴƴani et surtout no wirini o wi ko ɗum ɗon yimɓe hewɓe civil en ma hen kadi caɗele kewɗe ma ɓeydono toon kadi kamɓe palestinaɓe on toon ɓe o kadi ɗum ɗo kadi ma ɓeydu ko bonnande tan ɓeydata to Israel par ce que ma ɓeydu jogade yimɓe añɓi ɗum walla yimɓe ɓe ganduɗa jiiɗa jokkodirde mum oɗo sahaa joni. Kanko Benjamin Netanyahu e nder konngol ngol haali kadi o wi wonde ko haaldi Anthony Blinken o famni ɗum tan o wi wonde ko ala fof feere wawde waɗede pour ha Hamas hawe illa so tawi militaire ji makko naati toon to Rafa ko wawi wonde fof ene wayno ko gouvernement président Joe Biden inviti hono yimɓe Israel naaɓe surtout yen ardiɓe ko fate armée toon pour yo ngar Washington ɗum noon en ɗaminama ɓe ngar toon ñande aset garoɗo en ɗum ɗo fof ko haalluji hakkude mabɓe kamɓe gouvernement États-Unis et surtout Israel pour wonde ko fate en haare nde no darturi e kadi surtout en ko fate Rafa holno ɓe mbawi wasde yaade toon jogui peeje goɗɗe pour wonde hawde Hamas. Habruji men international hande toon to Sénégal ko dimanche garoɗo woni woteji pour suɓade gardoto leydi Sénégal e surprise baɗɗo hande hono kamɓe parti biyeteɗo PDS mo kanko Abdoulaye Wade mennoɗo ardade leydi Sénégal ko kañum kadi woni secrétaire général parti o ene wayno ɓe ƴefti décision hande e mbi wonde ko kamɓe parti maɓe ardiɓe ɗum yimɓe votoɓe ɗum fof eɓe ñaagui yoɓe jingan hono biyeteɗo Bassirou Diomaye Faye. Non lettre no windiri mbi wonde ko sibabude ɓeɗo hen wonɓe oɗo parti taw ko parti lundiɗo laamu kañum en koye mumen en dokkiɓe yakare mbi wonde ko ma ɗofto e gueɗe kewɗe surtout gueɗe ɗe ko hesɗitinde laamu no wayata toon to Sénégal e kadi addude ɓeydude kadi wallude beele to gueɗe ko fate justice en ɗum ɗo en beele ne wawa ɓeydade hoolede e ɗum ɗon kadi ne wayno kadi ko ɗum woni ɓe ñaaguima yimɓe mabɓe foof yimɓe surtout jeeyaɓe PDS yo mbawa wotande ɓe kanko Bassirou Diomaye Faye. ɗum ɗon noon e tugnade haraleɓe ko kaali ko ɗum ɗo ko hunde ɗaminode hay sinno ɓe jenganani Bassirou Diomaye Faye ene ɗaminano kam kanko Abdoulaye Wade ma wawa jingande walla ma wawa yentude Amadou Ba saabu ene waɗi hande nguutu bungu ɗon hakkude makko kanko e Macky Sall surtout ene haareji mabɓe ɗum waɗi nde haade Macky Sall nde wonata candidat de ko wawi wonde fof ene wayno ko ene faama kadi hono kamɓe PDS e tugnade hande journaliste uji surtout analyste uji to Sénégal eji gon toon mbi wonde ko PDS kañum hooruma ene wayno koko fecci oɗo sahaa joni saabu hay nde Macky Sall kañum hooruma ƴeftata décision pour ko fate en woteji ɗi yo ndertini ene wayno ko kamɓe PDS ñaguino ɗum e ɗum noon kadi ene wayno ko faama kata holko heddi ko ɓuuri hewde wotoɓe PDS holto jogori faade kono noon ɓe ɗamini hawnaki wona kamɓe fof jogori faade yaade nokku goto pour jingande Bassirou Diomaye Faye hay sindo secrétaire général mabɓe e kadi candidat moɓe ɗamini noon wona candidat hono Karim Wade kañumen koyemen mbi wonde ko yoɓe jingan Bassirou Diomaye Faye. Cakki tortoɗen habaruji men ko toon to Niger e tugnadi kadi e ko yalti toon to télévision ngaji Nigéria hono kamɓe Niger en wayno ɓe mbawi jabde uddide frontiére uji mabɓe Nigéria en wayno udditino frontiére uji ɗi guila o yeto semaine ɗum noon ene wayno ko kamɓe Niger ko hande ɓe jaaɓi uddide ɗum ɗon frontiére uji hakkude Niger e Nigéria ma ɓuuri ken wona ma ɓuuri ujunere kilométre e ɗum noon kadi ne wayno ko uddide frontiére oɗo sahaa joni e surtout tawde ko oɗo sahaa joni wona koye korka ma wallu kadi yimɓe surtout yen yeeyoɓe ko wayno jawdi e yeeyoɓe kadi gueɗe surtout ko wayno maaro en ko wayno gawri en wawde yaade hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo sahaa joni kamɓe surtout commerçant ji gonɓe toon to Niger ɓe mbawi weltade Niger jabde uddidde kañum hoore mum frontiére uji hakkude mum Nigéria ko jiita ɗum kadi toon to Niger ene wayno ko jammaji ɗiɗi ɗi ene wayno ko haareji mbaɗino toon hakkude kamɓe militaire uji Niger naaɓe kamɓe kadi wadboniyankoɓe ɗum noon e wayno ko ɓe gonno toon koye patrouille toon to guure to nokkuji takkiɗi frontiére uji mabɓe Mali e Burkina Faso ene wayno ko jihadiste uji jani mabɓe kene yimɓe hewɓe taw ko goni koye motoji goni koye otoji
janemaɓe kamɓe ɓeɗo en militaire uji oɗo sadio ni hisaki no wiye no gasi tati militaire taw ko Niger naji warama toon wayni ko gila ande lewru juillet maayi hitande ujunaji ɗiɗi nogas tati kamɓe Niger en wayni ko ardiɓe toon ko militaire uji mbinoɓe ko en mbaɗi ɗumen heftude laamu ko pour mbala ene mbawa mumtude kala ko wiyete bonandeji taw ko ɓeɗo waɗi boniyankoɓe mbaɗata kono ene wayno guila mois de juillet ha hande gonɗen ɗo en tugnade hande article o no haaliri ni taw ko windi ɗum journal biyeteɗo le Québec wi wonde ko hani wayno attaque uji nen continue ne mbaɗa toon to Niger ɗum noon ene wayno ko donc oɗo sadio no ɓe mbiri ni kamɓe patrouille wonno ɓe gonno toon koye nokkuji biyeteɗi Teguey e Bankilare ɗum noon ko nokkuji takkiɗi frontiére Mali e Burkina Faso kañum Mali e Burkina Faso ɗum noon kene mbiya gonde kene wona temedere walla kene ɓuura temedere waɗ boniyankoɓe taw goni koye autoji e motoji jane mabɓe ɗum noon wayno oɗo sadio ni no wiye no gastata neɗɗo maayi hen taw ko militaire uji e kene en sappo e jeeɗiɗi neɗɗo ko gañi hen donc hande nder tugnade ko article no haaliri ene wayno oɗo région gonɗo to Tilaberi ko nokkuji région mo ganduɗa ɗeɗo guuri goni ko nokkuji mo ganduɗa kamɓe jihadiste uji kamɓe waɗa boniyankoɓe eɓe keewi toon koyɗe e kadi ko nokkuji état islamique du Grand Sahel gon mbiyata EIGS e Al-Qaïda kañumen koye men ɓuuri toon jogade contrôle ɗum noon ko toon to Niger ɗum noon ko région kadi mo ganduɗa en woɗɗani frontiére uji Mali e Burkina Faso. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare koko fate ko takkiɓe juma Westchester ɗum ne wayno waktuji nde hejjete ko ni pour janggo samedi hawrata ko 13 lewru korka ɗum noon e wayno kejjari fotti dartade ko 6h22 foti dartade pour ko fate wonande hejjotoɓe siftin ɗon tan hande subaka julte ko 6h40 kumtari noon ñande samedi janggo ene wayno ko humtete ko 7h53 wonde to humtete dimanche so Allah jaaɓi hawrata ko nogas e nayyi lewru mars e ɗum noon kadi hawrata ko 14 lewru korka kejjari foti dartade ko 6h21 6h21 woni kejjari dartoto ɗum noon salade julte ko 6h40 ha hande ene wayno kejjari no kumtari wonata ko 7h54 woni nde humtete siftinde on tan ha hande ene wayno juma Westchester pour ko fate nafilaji gueƴi fuddoto ko 9h30 bandiraɓe sehlaɓe heddotoɓe radio Diol Sare ma en gartu kadi janggo e fate habaruji patuɗo en e korka e ɗum noon kadi wonande onon heddotoɓe radio Diol Sare ko ɗum ɗo woni ko joguinoɗen hande habaruji patuɗo en habaruji moɗon e Pulaar yen mbaalo jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi ma en gartu on jarama.